Islaam rokkiri ko balɗe jeeɗiɗi taw ko mboomiri. Kanko ñaami jeeɗiɗi ɗe gasi ɓooyi. Aan aɗa fawi heen gite ma, aɗa ndaara, a haalaani. So hiiri, wiimo yo yaw yontoye toon. Ma won no Jalika yiiri ɗum. So watti yiide enen ɗiɗi, enen ngondi, eɗen njaha, enen ngarta. Kiram en waawa arde. Wonno mi wownaani mo ɗum. Oɗo no foti duuɓi on wonde e muɗum, te ko wonde e oɗo ko hol nafoore waɗi? Aan oto ƴeew nafoore. Ñande o naati galle o maleɗa. Jinmi anndinde mo min ko no jaggirɗa kam e galle ni jaraani. Min hanti cehilaagal men yo haaɗ ɗo. Salminaango bi boom, mi waawa ɗum salaade kadi hakkunde juulɗo e juulɗo. Mais sa salminii kam, hoto yeccito mi ni. Penda, an, a waɗaani reconnaissante de. Ko mbiimaami ko, accu heen hakkille ma. Ko heddi ko noon, ko hakkille jokkitta ɗum. Ko tagi aɗa haala ɗum? Walla a yejjit ko mbaɗɗa sehilam ko? A yejjit ɗum? Ɗum ko erreur de jeunesse, ɗum ɓenni.